banko tawete ha kubaruji keɓaɗi daga wuro ngo fodde mayde mako Jawro Baso accino kongol be suɓugo ɓiyum mawnirajo Souley ngam latugo jawro, amma hunde on nde ɗowtanaka ɓawo mayde mako. Sous-préfet Turwa waɗi moftorde e ɗum suɓi goɗɗo feere hunde on nde salama be ummatore. Moussa Madama ɓi wuro ngo. Daga koccugol mai waɗi billaji ɗon no yi'e seɗɗa amma himɓe heɓi de'itinama. Billa mai bo ɗo hakkunde derɗiraɓe ɗiɗo, Sadu ɗo wallitire be sous-préfet e Souleymanu bo ɗo wallitire be ummatore. ɓe ɗon no rena bo waccuwol mai yada be umrore Jawro. Bonondaji on ɗi jahi yeeso nyalomare Alhamisa nde sous-préfet jo andini moftorde ngam jo'ingo Sadu bana Jawro wuro Arɗo Baso. E non yalɗirki lamɗo Turwa ha babal ngal ɓeddi fahin mettam ɓeram. Nde kaɓe majum fuɗɗi mo suɓama hoosi bindigaru o fiɗi denɗirawo mako Souley, nden derɗirawo mai maynama. Wakkere nde bo hafti e nder banni man derkejo mo wonay nder iyalu majum kanko bo o memtama nden o maynama. Se ɗum waɗi bonondaji ɗuɗɗi ha warti nder leñol Massa be Tupuri. Bonondaji ɗin acci mettam ɓeram e wonnuru. Himɓe jowo on ko soyi yonki, woɓɓe nawnama, ci'e kewɗe on kongulama gal wakkere wonde ɗum ɗo tuma ardiɓe ɗaɓɓititgo kubaruji gal ardiɓe bana sous-préfet. Ha jotta jawabuji keɓaka. Rufa'u Baba Chouariya Marwa, RFI.